jam gen wali fini wete men yani Njeslaare jeeɗiɗi Duujal 2025 ina hawri e jeenayi saftoran 1456 fergo gonguɗi dabɓi waawi cu waawi ca ko gootum e waawde lang waawa lañal firti ko joomum ene waawi haalde kaaɗo haalta kaaga wadde ɗum watta ɗum gaa wondude e o wonto e oya neɗɗo mo ñiiɓaani mo alaaɗo susi Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jam ñallu ñallene nder heen